yowa hande bo weeti welni nange bo ɗo fetti pal non to toy goɗɗo mo en wino go Adama Nuhu Diallo mo Guinée mo waɗi no jokkirli be ɓalen américain en go to na masiboji tawtoymo wato himɓeji moftoy ni do internet go report mo ha nokkure nde huwata ɗo ɓe waadi mo nde ɓe wadoymo gom himɓeji ɗo huwata ka farti mo kugal nano ma sam ɓe wadoymo ha himɓeji je jangini mo hokki mo diplôme nursing ɗo ha Ohio may ɗo ɓe wadoymo ha ton bo himɓe go bo jaftoy diplôme mako warti o hande kam nder Amérique magga fu o fotayi o huwa kugal mako na fartego kugal mais diplôme mako je investissement mako duuɓi sappo e gelɗe hano ha o yotta master a nursing ɗo fu warti hande kam nafata warti kanko ka ɓe lorni mo ha zéro ɗo ɗo may hollete o nasara en kam wala ko yali ɗum be maɗa to a waɗi erreur ana ɓalejo ɗo ɓe ramtama marto pal to danejo no foti ɓe numano a foti o nder mette ɓere foti e numa foti en hokkamo opportunité fursa feere amma nde a ɓalejo ɗo ɓe ramte kal to kanjon se en gata hakkilo se en tata en hokka ɓe occasion ji baniɗo to Adama Nuhu Diallo bo sai muñal